Ay, ɗon anndi puliiɓe ɓen hari kamɓe ko nayi ɗin tun ɓe jokkeno. Ɓe iwa ɗo, ɓe yaara ɗo, ɓe iwa ɗo, ɓe yaara ɗo. Buy maɓɓe goy no hari no jokki haa jooni, haa telen Sarlon ɗo, woɓɓe no ka burureeji ton, kono hay fii ɓe julɗi, kono haa jooni hiɓe jokki ɗin naamuuji maɓɓe. Ko ɓe waɗayno kon, ɗum ko ɓen wi'ete woɓɓe e maɓɓe fulɓe hirnaange. Ɓen no ton. Ko ɓe jokki ko fii nayi maɓɓe ɗin, ɓe puusa ɗi. Awa aray, ɓe yawno ka seraaji Fuuta Jaloo. Fenɗo buy maɓɓe no telen Sarlon no mi wiiri on non. Ɓe wi'a ɓe fulɓe Jaalo. Ka hakkunde Sarlon e Kindiya e Bofa e Dubreka, ɓe wi'a ɓe Kindiya, Bofa, Dubreka, ɓe inna fulɓe Keebu. Wonɓe yaarunooɓe telen ma Senegal, ɓe fulɓe Ndaama e Tannge. Awa, puliiɓe jaɓunooɓe naatde ka Lislaam, ɓen non wonti, awa, ka tummbere Fuuta Jaloo. Ɓen non, awa, ɓe jeydi e fulɓe luttuɓe ɓen. Ko non ɓe ƴettiri innde ɓe fulɓe aruɓe haa ɓe naati ka nder leydi. Awa, haray ko non ɓe hewtiri haa Fuuta Jaloo ka aranu. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi o.